Assalamu aleykum. Haray lan tori yo on saakuti yewtere nde moƴƴa moƴƴa, kono anndirɗon noon frère jo mon on Fodé Image Diallo e woni détaillande ɗo piiji seeɗa ko ɓe o wonɗo ko foto ɗo, wonɗo faaminde o annda ko feƴƴi kon nde balɗe. Haray mi hiwrike on fop, la lanndi si ko jawontere partiji mon. Haray noon lan tori on moƴƴa moƴƴa on saakutu yewtere nden, kono anndirɗon noon min mi yennata hay e gooto, mi atakata kadi wonɗo waɗde combat. Kono ɓay ko en wolindiranan goonga, on nani Ousmane Gawal déclaration mo o waɗi on ɗo. O wi'i mo faaminde ɓe annda fii Abdoul Sako ko hombo kidnappi Abdoul Sako fiw. Ɓe faaminde ɓe annda fii mum. CNRD on fof no faaminde ɓe annda fii mum. E himo jogiti kanko système hulɓiniiɗo ko tawata o wullini Guinée on fop. O wullini Guinée on fop. CNRD no utilisirde mo. O wulliri Guinée on fop. Jooni, si tawi an Ousmane Gawal, lan tori ma, hiɗa anndi ngurdam ado laamu e ngurdam ɓaawo laamu no woodi, lan tori ma fii Allah e Nelaaɗo. Ya accu ko ko wonɗa hullinde jamaa Guinée on fof. Haray noon onon wonɓe men suivre, hiɗon anndi, hiɗon seedi déclaration mo Ousmane Gawal ati yaltinde on ɗe balle. E oo ɗoo, wonaa gootum hay e fus. Wonaa gootum, ɗi nanndaa, ɗi yiidaa, ɗi ardaa. Jooni, kanko Ousmane Gawal, o inni 24 mois de la transition, gooto feƴƴataa ɗo, hay Mamadi Doumbouya augmentataa ɗo hay ñallal gootal, hay minute. Ɗum noon feƴƴi. Ɓe kidnapi Foniké Menguè, ɓen no yeggitanooma fii mum. Hiɓe waɗde noon campagne. Hiɓe waɗde campagne ɓay ɓe soki ɓeya. Jente lan de, jentore lan hakkil. Hiɓe soki ɓeya ka prison, hiɓe waɗde campagne. Jooni noon ɓe waɗay campagne haa jamaa o wowta ɓe. Hiɓe soodi ko image ɓe faalaa ko ɓe présenta communauté internationale, ɓe inna waawi ko Guinée woni obligé de Mamadi Doumbouya yo présente candidat. Est-ce qu'on faami? Mi anndaa si tawi ɗon faamude plan Ousmane Gawal o. Anndi, naa mo kala suusata yewtugol, yewtata Ousmane Gawal. Anndi, jooni noon kanko Ousmane Gawal, mo kanko imo yaltude o wi'a, en bambay Mamadi Doumbouya, en sekkoto mo, en waɗanay mo piiji ɗin fof fii yo wonu candidat. On suɓike mo, ko onon suɓi Mamadi Doumbouya. Onon CNRD on tun suɓi Mamadi Doumbouya. Menen, Guinéenɓe ɓen fof e force vive on, hay RPG Ankarsier sutena Mamadi Doumbouya yo présente candidat. Si tawi noon an hiɗa anndi ngurdam no woodi ado laamu ngu CNRD fewndi ɗo, e ngurdam no woodi ado ɓaawo ngu laamu CNRD ɗo, hooli ngu laamu CNRD ɗo ko lannay ngu, wattan hiilam moƴƴa, wata fiima sakkitor wooleede en tant que aduna no heddi. Jooni noon mi ɓeytante ɗo huunde wootere. Programme gooto ko waɗɗa, ko welaali jamaa on few. Ka Habib Marwan Camara on kadi, ɓeyngu makko hannde no wullude hannde, ɓeyngu makko ko reeduujo sowiiɗo, hewtuɗo ko heɓa. Ɓeyngu makko no wullude hannde, ɓay moodi makko wonaa taku makko. Parce que en anndi debbo reeduujo ko faalete ko moodi makko, haray programme ji buy no woodi ko tawata ko moodi makko tun waawi mo waɗangol. Parce que so yi'ii hannde ɓeyngu Habib Marwan Camara on, mo winndude lettre ji partout, o yehi justice ji fof ɓe humpitaaki. Kanko Ousmane Gawal Jakka, himo anndi, min mi sikkude ko Ceerno Mamadou mo Dingira on tun ɓay, kanko himo tawa kadi ko nanngi e Habib Marwan Camara. Mi sikkude ko Ceerno Mamadou mo Dingira on tun. Jakka ko Ousmane Gawal woni yeeso, kanko woni ɓaawo. On yi'i o déclaration makko ɗo, ko wi'i ɗo. Wo hiɓe welti ko tawata kon Abdoul Sako hiitaama. Wo himo welti ko tawata ko Abdoul Sako hiitaama, ko tawata nayi police on kidnapi mo. Hakkunde mum e Allah, ɓe watti kanngol, ɓe ara ɓe lanca baafal ngal, ngal jaɓaali udal, ɓe ƴewroya dow, ɓe ara ɓe bonna towlon plafond, ɓe jippo, ɓe tawoya ko nder suudu makko, ɓe yaltina mo. Ɓee ɗo ɗumannaaɓe no waawi yaltirde ni to yahana goɗɗo, hara na imminaaɗo. CNRD no sikkude ɓe lanni en huɓindaade. Hiɓe felliti tun ko hoore maɓɓe, ɓe lanni en huɓindaade ɓe fop maɓɓe. Guinéen fof ɓe sikkude ɓe lanni huɓindaade. O anndaa ko image ɓe woni ɗaɓɓude ko ɓe holla communauté internationale fii hollugol ko Guinée woni obligegol Mamadi Doumbouya yo présente candidat. Jooni noon, iɓe nangi taw ɓeya ɓen non, iɓe soki ɓen non taw haa fii ɓen non yeggite. Ko si fii ɓen non yeggitaama, hara hannde kadi ɓen non ɓe yani fof premier tour élection ji ɗi, hara koye Mamadi Doumbouya tappuɗo. Haa si Mamadi Doumbouya tappi premier tour, haray lanni, haray lanni ko ɗum kanko Ousmane Gawal o prépari. On nani Amara Camara ko wi kon wowi mo heɗi déclaration Mamadi Doumbouya ko enata ɗon o wona e candidat fii wallitagol Guinée en fof. Ono wonɓe jonnere mbuuɗi, jiwum, diyahum, bireedi hum, dolokeji, t-shirt ji, wat fii on watto, yiya on soutien on Mamadi Doumbouya, wattane yila moƴƴa moƴƴa non. Wattane yila moƴƴa ma ko piège mawlanaaɗo ɓe faala e maɗo. Ko ɗo ɓe waɗay tout possible, ɓe wakkili ƴettude jawdi ndi fof, ɓe waɗa tout possible fii soodugol Guinée on. Awa si hewti noon, ɓe heɓi ko ɓe faala kon, ɓe dampita en wona ko ɗum hanno. Parce que on yii o ko ɓe woni haalde ɗo Simandou 2040. On yii artiste ɓe ɓen wonɓe ɓen yimande ɓe haalali fii ɓen no fos. Yaltuɓe ɓen sakkito ɗum ɗo kadi ko ɓen ɓe fuɗɗi critique ɗo ɓe waɗa ko ɓe faala. Jooni mi waɗa en ɗo détail seeɗa. Si tawi an hiɗa anndi, ɗa anndi Abdoul Sako no kidnappira noon, a yalti a waɗi o déclaration ɗo, a inni hiɗon welti ko parce que tawi na onon woni sabu haa Abdoul Sako kid nanga, ɓe yehi ɓe nangoyi mo ko suudu makko, ɓe pii mo, ɓe maltraiti mo moƴƴa, ɓe naɓi mo, ɓe haykoy mo kadi haa ko foorere to. O inni oɗon welti tawata on annda fii mo hay fus. An Ousmane Gawal, e chef d'état-major on, e Bala Samoura, Idi Amin, ko wonɗon ko on tortirde jamaa la Guinée on ni, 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 ko yo Allah faabo on tun. Hiɗon anndi co, hiɗon anndi ko honno waɗi haa ɓe kidnappi, ko honno waɗi haa ɓe arani oya. Jooni tawi a inni on annda fii ko Abdoul Sako kon. Haɗi yalta o inno jooni, haɗi yalton awo acci ton nanga ɓen. Haɗi yalton acci ton Fodike Mengue nanga ɗum. Haɗi yalton acci ton Habib Marwan Camara. Ko honɗum o bonni? Ko honɗum Habib, min la humpata o, on frère jo ɗon, ko honɗum Habib Marwan Camara bonni? Ko honɗum Aliou Ba bonni? Inete Fodike Mengue seeɗa. Mais ko honɗum Habib Marwan Camara bonni? Ko journaliste. Artiste ɓe ɓen no yimande on. Ɗum non ko iɗen anndi ko artiste. Mais journaliste ɓe ɓe acciteɓe kadi ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen. En yii hay ɓe, hay CNRD o yaani, Tibu Camara, ɓe naatani mo ko suudu makko. Ɓe ni himo détournude mbuuɗi, ko tawata ko mone sabu Habib Marwan Camara, ko jokki kon golle makko ɗen, ko ɗum non ɓe woni adonoraade kumpeti mo, ɓe ni, ɓe nanga mo. CNRD no woni responsable, CNRD no woni responsable kala ko ari Guinée ɓe, ɓe yeggitino kamɓe transition expirino depuis le 31 décembre. Nini o refondation mo ɓe woni e muɗum. Kala mo waraaɗo e o refondation ɗo, yo ɓe anndu ɗum non tawaama. Hannde kadi ko dossier ko hollete communauté internationale, hollete Cour suprême o. Parce que déjà, ɓe yeggitino bilan feƴƴuɗon, ɓe innino la justice serait sa boussole. Mamadi Doumbouya innuno ɗo, o inni Guinéenjo gooto warataake fii politique. Hannde, mawɓe imamuɓe ɓen, Faisal, anndaaɓe ɓen, hiɓe tawtude Mamadi Doumbouya. Ɓe inna hankin ko goɗɗo laami. Hannde ko Mamadi Doumbouya laami. Jooni, hari ɓe tawta Mamadi Doumbouya, ɓe watana mo. Jentitee de Imam Faisal on ko haali ko. Hakkunde mon e Allah, imam, en tant que imam, o dallirono Qur'an. O wallito Ousmane Gawal, ɗi bandiji ɗi wonno hiɗe ɗo. Hakkunde mon e Allah, Guinéen ɓe, ɓe hara na wona ɓe ɓe jonnede nini mbuuɗi. Guinéenjo no tampi ka Guinéenjo tampa. Guinéenjo no tampi ka Guinéenjo tampa. Ono wonɓe siifude men. Guinéenjo no tampa ka Guinéenjo no tampi ka Guinéenjo tampa. Wonɗo la Guinée nini, o situation mo fewnde ɗo ni. Parce que a nodday mo to ena ça va pas. E hoore ɗum ɗon fof ɓe jooɗike ɓe fermi médiaji ɗin. Ɓe fermi jooma, ɓe fermi film, ɓe fermi espace ji ɗin fof. Hannde noon ɓe wurumbutude, ɓe inna ko RTG, ɓe woni soodde ɗi ni rénovation ko tawata Emmanuel Macron no finance ude ni ni Mamadi Doumbouya. Fii hoore o dictature mo ɓe jokki ko hoore leydi men ɗo. Hoore o refondation ko oya arno ɗo o inni o ke nelu ni o ke membre de CNRD ne sera candidat aux élections venir. Jooni noon, si tawi Emmanuel Macron no finance ude ɗum, hiɗon anndi ɗum noon, minen ko enen Guinée on duwa immagol. Ko enen Guinée duwa immagol. Yo ɓernde Guinéejo, ko ɗum waɗi seytaane no waawi Guinéeɓe ɓe moƴƴa moƴƴa noon. Guinéejo ko wunduko kon hoolori. Si tawi hiɗon anndi médiaji ɗi no ferma, ko hoore tooñe ɗi fermira. Hiɗon anndi Aliou Ba ko nanngaaɓe ɓen fof ko hoore tooñe ɓe nanngira. Hiɗon anndi ɗin mbuuɗi ɓe on ƴettude ɓe jonna Guinée en fof ko mbuuɗi maɓɓe halal kono ko piège ɓe on ɓe waɗde. Haray immoɗen dartoɗen. Ɓe waraaɓe ɗo fof, ɓe Guinéen ɓe waraaɓe ko stade Nzérékoré. Ɓe maayirtaani nani tun. Ɓe Guinéen ɓe waraaɓe ɗo Nzérékoré. Parce que nden ñande, o ñande on bilan non, na nden ñande mutu wonno ɓe non tun maayi. Ɓe waraaɓe ɗo Nzerekore, parce que ko CNRD woni responsable, kamɓe woni sabu warugol ɓe sukaaɓe, o ko ɓe innata ɗo 300 et quelques personnes Nzerekore ɗo. Ko CNRD woni responsable ɗum non. Jooni non hiɗen anndi ko CNRD woni responsable ɗum non. Hiɓe addande mbuuɗi ɓe nayo, en yahu waɗanen ɓe campagne. En yahu sutenen Mamadi Doumbouya. Mawɓe ɓen, imaamu ɓen duwano innugol. Non, min yahata parce que ko feƴƴi Nzerekore. Haa hannde min yewtaaka ko honno woni nder ɗo. Haa hannde o gooto e mo CNRD on immaaki yehi tawoyi mawɓe ɓen victime ɓe ɗon. Waɗani ɓe goɗɗum, walliti ɓe sabu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko maayi kon. Parce que en yii koye pick-up je ɓe tumbuno ɓe ya, ɓe ƴetti ɓe, ɓe fahi ɓe nder ton, ɓe suddi, ɓe addi ɓe, ɓe feƴƴiniri ɓe, ɓe naɓi ɓe. Woɓɓe ko jemma surrira. Jooni non eɗen anndi ɗum ɗon fof ko jemma ɓen no surra. Hannde ɓe yaltude ɓe ƴetta mbuuɗi ɓe jonna CNRD on, yaltude ƴetta mbuuɗi jonna Guinéen ɓe ɓen 50 000 e jus woy e ndiyam woy e bireedi je yorre. Ɓen nayi ɓe yahu ɓe sutena Mamadi Doumbouya. En yii premier imam on Faisal El Hadj Mamadou Saliou Camara ko ɓe discours maɓɓe mo ɓe yewti on e Kindiya ɗo. Jooni non si tawi hawri ko non kamɓe ɓe waɗiri ɗum ɗon, hiɓe anndi le pardon, hiɓe anndi le kadi pardon ko hoore dallinorgol aaya Qur'an ko sariya Islam newnanaaɓe yo ɓe waɗu ɗum ɗon, ɓe ƴettude ɗum ɗon ɓe waɗa. Ɓee ɗo ɓe innano hiɓe faala yo Guinée en fof yaaru yeeso tammodira wona neene gooto baaba gooto. Haray onon ɓe Guinée en ɓe wonɓe e Lagine. Ko si en jonnindiri juuɗe fii itten junte militaire, sele fii Cellou Dalein taw few. Wata gooto yewtu fii Cellou Dalein. Sele fii Cellou Dalein. Cellou Dalein no continue combat mum. Ko enen woni continue golle mum. Cellou Dalein no continue combat mum. Cellou Dalein ko wonɗo ni, himo continue combat makko. Cellou Dalein no continue combat makko. Parce que ko nder pays ton no anndi o empêchatano, ari o empêchano yaltugol hay ko pays ton. E saayeeji laamɓe. Jooni non an hiɗa anndi ko feƴƴi Nzerekore ɗo fof CNRD o haalala e fof. Hiɗa wiyaade kadi takko ɗon imam on ko tawata ko nder juulirde kadi tawata na ko stade ɓe waɗata ɗi yewtere maɓɓe ɗo. Ko nder juulirde ɓe yahata ɓe fontana ɓe aaya Qur'an, ɓe janngana ɓe nder ɗo ɓen na wawi vive le général Mamadi Doumbouya. Si tawi en gaynata awa, accen CNRD laamo 40 ans, 50 ans maɓɓe on. Yo CNRD laamo, accen CNRD laamo 50 ans maɓɓe on si tawi en gaynata. Ko Guinée en duwa immago tambito itta ɗum ɗo. O dictature mo CNRD woni manipulé ɗo MK Ultra. Ko ɗum ɓe nata la loi de la programmation militaire, un truc comme ça. Immoɗen dartan e o Guinée ɓe ɓen. Si innama no yo immo dartoɗen, ko honɗum duwaɗen waɗugol? Onon wonɓe men suivude, si innama yo immo dartoɗen, ko honɗum duwaɗen waɗugol? Ko e patron ɓe ɓe Madina fof accitu yeeygol. Ka ko e doginooɓe ɓen oto fof yo gaaru otooji maɓɓe, hara ɓe doginaaɓe naɓaali marchandise e préfecture ji ɗi. Ka ko en yaw sunnen station ji ɗi. Ka ko en yaltu ka ƴetten kaaƴe feren, feroɗen CNRD on. Ka ko en ƴettu pinka fellen ɓe. Si innama en darto o junte militaire, o dictature wonɗo ɗo. Ko en ƴettu pinka yen fellen ɓe. Ka ko en ƴettu kaaƴe fiɗen ɓe. Ka ko en baaru laawi ɗi. Ka ko en sunnu station ji. Ka ko en darano patron ɓe ɓe hara gooto urital place mum ɗo Madina. Ka ko en darnu otooje ɗen. Si innama yo immo darne saare nde, immoɗen darne saare nde. Ɓee ɗo ko CNRD ko e men woni yiide haa ɓe inna ɓe présentoto candidat. CNRD on ko e men ɓe woni yiide haa ɓe inna ɓe présentoto candidat. Wonaa goɗɗo woni ɓe de puusude. Ko ɓay ɓe yi'i, ɓe anndi Guinée on alaa immaade, alaa suusude, immiiɗo wo ɓe ɗanninde hoore makko ne. Ko tawta Guinée en fof immodaal, si Guinée en fof immodike ñallal gootal, ɓe waaway immaade ko pouvoir. Ɓe jonnitay transition. Mamadi Doumbouya o ara e ɗe balɗe o yewta en konnguɗi ɗiɗi. Allah hawrindi noon e konngol ara noon, go wiyata ko hara o wonta candidat. Si na ɗum ko konnguɗi ɗiɗi o ara o tawi ko. O inna o wonay candidat, ma ɗum o wonata candidat. Parce que en nani hay Amara Camara ko wi kon, woyi mo heɗi dénonce Mamadi Doumbouya fii présentagol candidat yagal makko ngal. Jooni noon, si tawii ɗen anndi ɗum ɗon fof, ko ngal konngol ɗon duwaɗen ɓe heddori hannde kadi yewtugol. Parce que en yii déclaration, en yii buuɗi ɗi ɓe woni jonnude CNRD, Guinéeɓe ɓe. Ɓe innude kamɓe, ko maa tun ɓe présento candidat. Woɓɓe no innde ɓe ƴetta e Mamadi Doumbouya, ɓe waɗa mo ko keeci, ɓe waɗa mo ko balaaje, ɓe waɗa mo ko ɓaawo, ɓe naɓa mo. Immoɗen darnen leydi ndi, si en darnaa leydi ndi o saa'i ɗon ni, en heɓay problème ɓurɗo e wulɓinaade ko feƴƴi kon 28 septembre, ko feƴƴi kon 1er avril Nzérékoré. Ko stade avril ɗo, en heɓay huunde hulɓiniinde ɓuri nden non. Si en immaaki darnude leydi, immoɗen darnen leydi ndi o saa'i ɗo. CNRD on, ko honɗum apportani Guinéeɓe ɓe? CNRD, si innama CNRD, ko honɗum ɓe apportani Guinéeɓe ɓe? Fus ɓe apportana Guinéeɓe ɓe. Ko malheur ɓe apportani Guinéeɓe ɓe. Malheur e warugol yimɓe. Mamadi Doumbouya, gooto inni, ɓe inni gooto waretaake fii politique. Gila Mamadi Doumbouya laami, plus de 700 personnes waraama e ndi leydi. Woɓɓe ɗon anndi fii mum, woɓɓe on anndaa fii mum. En yii hay debbo wonɗo ko restaurant makko, himo gollude, mo continue, ko salon makko, pardon, himo continue golle makko, ko ɗon baaloagal ari hawri e makko ko tiinde. Ko tawata kadi yimɓe yiɓe soodude conscience yimɓe ɓen fii yo Mamadi Doumbouya laamo. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe woni on jonude, ƴettee ɗi ñaamo, ƴettee ɗi ñaamo. Ɓay on weela, ƴettee ɗi ñaamo. Senngo goo ko mbuuɗi mo. Senngo goo ko mbuuɗi mo. Ƴettee ɗi ñaamo, si ɓe jonni on t-shirt je, wata on watto t-shirt ji ɗin. Ƴettee ɗi t-shirt seeko ma ɗum maro ma hay ko. Kono wata on sutenu Mamadi Doumbouya hoore fenaande. Wota on sutenu junte militaire o, immoɗen darnen leydi ndi, immoɗen darnen leydi ndi. Si tawii ɗon anndi koye goonga wonɗon, immoɗen darnen leydi ndi. Wota gooto ɗo innu yo Alhaji Sellu artu. Alhaji Sellu waawataa artude jamais de la vie o hoore ndi o dictature fewndude ko leydi men ɗo. En yii Ousmane Fali makko won ko déclaration ji makko ɗi o darani ɗi landi. Mo wakkili tun mo inna kanko. E ko ma tun Mamadi Doumbouya présente o. Ko tawata hay neene gooto makko on o accanaali. Neene gooto makko on inni Ousmane Gawal mérita hay wonugol ministre. Na hala fere ɗo mana, parce que eɗen suti hay baaba, hay neene gooto makko on ko ɓe sennidi kon jawle maɓɓe ɗen, ko ɓe Ousmane Gawal ko waɗi kon janfaaji hakkunde maɓɓe. Immoɗe darne leydi, o inni o ƴetta e drogue, o waɗa e bagage o yaha si o yahi France ari la Guinée. Immoɗen darne leydi ndin. Immoɗen darne leydi ndin. À partir d'aujourd'hui, immoɗen kippen enen kadi. Ɓay tun ɓe waɗde campagne, ɓe waɗde campagne. E hollen ɓe en weltoraaɓe few. Si ɓe jonni en mbuuɗi ñaamen jokken haaju men. Si ɓe noddi en wata en nooto. Mais immoɗe ɗi image ji, ɗi moɓondiral ɗi fof ko image ji. Ɓe captira e woni. Ɓe waɗa vidéo ji, ɓe kupa, ɓe monta, ɓe holla communauté international. Ɓe henna way ko Guinéen ɓe ɓe wonɓe obligé de fii yo ɓe laamu. Ɓen nan ko Guinéen ɓe ɓe woni obligé de ɓe fii yo ɓe laamu. Enen e Guinéenjo, anon on waawataa immaade anndon ko ko fewndi ka leydi men. Hiɗon on hulay woni haalugol ko fewndi kon ko leydi men. Ko tawata leydi ko inna démocrate, leydi ko inna ko démocrate, ɓay ɓe inni ko démocrate, hiɓe interdit de manifestation ji ɗin. En yii ko ɓe inni kon ɗo carte d'identité ko prix, ko gratuit, ɓe yaha kadi haa ɓe yaltoya kadi ɓe inna non, carte d'identité hannde kadi wonaa gratuit. En yii ko ɓe won kon haalde, wo carte d'identité ko gratuit. Amara Camara yalto inni carte d'identité ko gratuit. Jooni non yehi haa hewti ɗo, ɓe inni hannde kadi carte d'identité, na fof waawata heɓugol carte d'identité, parce que primature ɗumanna maɓɓe o hino satti. Eyi kam, Mamadi Doumbouya si ko gaynanoowo, hannde jooni o gayni. Ko tawata en yii fureeji ko yalti ko palais ɗo, ñande ɓe waɗi o coup d'état, fureeji militaire ɓe militaire. Ko tawata Burkina Faso suusaali waɗde ɗum ɗo. E Mali Bamako suusaali waɗde ɗum ɗo. Niger suusaali waɗde ɗum. Gabon waɗaali ɗum ɗo. Togo waɗaali ɗum. Ko tawata ɗiɗo fof pays ji ko coup d'état kamɓe kadi ɓe waɗi ɗum. Mais ɓe yiyaali kamɓe, ɓe fermaali médiaji maɓɓe ɗin. Ɓe waraali journaliste maɓɓe, ɓe sokaali journaliste maɓɓe ɓen. Ko tawata ko militaire ɓe imminooɓe ɓen contre wonɓe ɓen, ɓay ɓe hendike laamu ngun, ko ɓen ɓe immi contre mum kadi, ko tawata ko ɓen non ɓe waawata kamɓe sakkude, hara na e ɓe warɗo ɓe, ko waawɓe ɓe sokkude ɓe. En yii ko Emmanuel Macron jonni ɓeya mbuuɗi, yo ɓe aru ɓe itta Assimi Goïta ko pouvoir, ɓe tawata militaire ɓe, ɓe jaɓi mbuuɗi ɗin, ɓe ñaami ɗi, ɓe jokki haaju maɓɓe. Enen ko tawata ko Emmanuel Macron ƴettata koyɗe mum ɗen tippa, yaaɓa o inna way ko matum Mamadi Doumbouya heɗo ko pouvoir. Mamadi Doumbouya si ko gaynanoo, har mi jon o gaynino, e wata en immo sutenen Mamadi Doumbouya, immo e darne leydi innen en faalaaka, en holli laamu maɓɓe ngu, yo daro, gepi ko daro, ko ɓe duwano daraade 31 décembre. CNRD on ɓeeɗo wonaa gaynanooɓe ni, si ko gaynanooɓe ni hannde jon en seedidino e maɓɓe. Goɗɗo sino gollude golle ko lamminta mo, o laamoto. Mais goɗɗo sino hollude kadi dictature, hollugol wargol. Kala inɗo ɗo yo Cellou Dalein artu. Ko fuseteeɗo hunduko mum, parce que haray onon ko mayɓe won ɗo. O tawata ko mayɓe won ɗo. Immoɗen dartoɗen darnen leydi ndi. Immoɗen darnen leydi ndi. Ko o saa'i ɗo immo duwaɗen darnude leydi. Immoɗen darnen leydi ndi. Bawuri Ba, ɓe faalama ha ittude ko premier ministre, parce que himo andi ko woni ko wadde. Immoɗe ɓe fof hino hersini ni, hiɓe hersi en ni ni. Ousmane Gawal ɗo, o nani ko wi kon ɗo, on yii formule on ɗo, jannge formule o. O inni o kamɓe, eɓe welti, ko tawata kon Abdoul Sako hiitama, tawata na e juuɗe maɓɓe ɓe nanngano. Parce que hari wonde ɓe nanngano, wonde Abdoul Sako nanngano ko suudu mum tahi ɓe mapani mo. Ko fenaande, ɓe mapananoki mo fus. Ousmane Gawal ko fenaande o ɗo, ɓe mapananoki mo hay fus. Kala inɗo ɗo vive serela ko maɗum ana, kala ƴettuɗo ɗo bureau mo joɗɗini, woni ko États-Unis ɗo, woni ko France, woni ko Allemagne, si min humpitike fi mum, min lankindira e mo kanko e bureau makko fof, min lankira e mo kanko e fédéral on fof. Ɗum hannde kadi na juutingo to kala arɗo ɗo joɗɗini ɗo bureau, min lankida e mo kanko e bureau makko on fof. Yerno yo ɓe suuɗude On nani hay Donald Trump ko déclaré ko nde balɗo wo hannde kadi ɓiɓɓe africain ɓe, ɓe ministre ɓe africain ɓe janngata hannde kadi ka leydi ɗo, parce que si ɓe tortire ɓiɓɓe yimɓe ɓen ka leydi toon, ɓe ara ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe sécurise ɓe ɗo, ɓe jannga ɗo, kamɓe fii avenir ji arooji ɗin kadi. Ko tawta haa hannde, haa hannde Donald Trump yewtaali ɗum. Yimɓe ɓen no innde Donald Trump moƴƴa ko piiji gon toon. Et pourtant yewtereeji gon toon no arde e makko ɗo. Ko tawta kanko tigiri jooni piiji ɗin juwiimo jooni haa feƴƴiti keerol. On nani Amara Camara ko ɓe yii ɗo Allemagne ɗe balɗe ɗo, o forum mo ɓe invita ɗo, ɗum mana ɗo, no ɓe naɓa ɗo. Fotowal ngal ɓe ƴetti ngal ɗo haa kanko Mori Sanda Kouyaté o inni waay wo hay américain ɓe ɓen wo no holli wo kamɓe ɓe weltana, hiɓe weltani général Mamadi Doumbouya no wonno gérire Guinéen ɓe ɓen. Ɗum ko ɓe yewti ɗon, ko fenaande ɓe yewti, ɓe fayi ɗon hoore Donald Trump. E nden yewtere ɗon kadi, nde ƴettaama kadi, nde heɓaama mo ɓen contactata, naɓana mo kadi, haa nde hewta Donald Trump kadi, yewtere nden kadi nde hewta e Donald Trump. Si Donald Trump hendike nde yewtere nde, Mori Sanda Kouyaté inni ɗo wahi mo weltori kanko Donald Trump, ko tawata no CNRD woni gérire non Guinéen ɓe ɓen. Ko tawata meeɗa hannde kanko, haa hannde Donald Trump o yahaali Afrique. Haa hannde o yahaali Afrique, na hala fere la Guinée. O annda kamɓe tun ɓe sikkude Afrique ko pays gooto. Ɓe annda Afrique ko continent. Ɓe sikkude Afrique ko pays. Ok, à très bientôt, Fodé Image. Onon wonɓe men suivre. Jonnindiren juuɗe, darnen leydi ndi. Si innama non en jonnindir juuɗe, mi posa non question. Si innama en jonnindir juuɗe, ko ɗum duwaɗen waɗugol? Landa. Si innama en jonnindir juuɗe fii ittugol junte militaire, parce que en fof meɗen ɗo hannde hiɗen jonneede, hiɗon jonneede toon mbuuɗi. Kono hiɗon laaɓani on CNRD on ko gaynuɓe yande ni, ko gaynuɓe ɗumana. Kamɓe noon CNRD ɓe faamini, ɓe lanni huɓidaade Guinée en fof. Annda ɓe waawaali hay e fus e muɗum. Mi lanndo on noon, si tawi noon ɓe en inni yen darnu leydi ndi, yen darnu, yen ittu junte militaire, yen darano junte militaire no iwra au pouvoir ɗo élection ji ɗi hewtoto. Ko ɗum duwaɗen waɗugol? Ko mi inni, ko mi fillito, junte militaire, si innama en darnu junte militaire, ko ɗum duwaɗen waɗugol? Ko en yaw, in baaren laawi ɗin fof, kaa ko en fof mbeɗen yaltu feroɗen ɓe kaaƴe. Kaa ko en fof mbeɗen ko en darnu doginayɓe otooji ɗen fof, hara gooto doginaali. Parce que en yii Usu Fali makko, yii ko tiirodi e chauffeur ɓe, mo weltina ɓe ɗon piiji fii yo ɓe kontin golle maɓɓe ɗen. Kaa ko en darnu Madina, hara waawi kala patron iwtoto ɗo, ko yaw lancane mo magasin makko Madina. Hara ila landi on ngal landal ɗon. Kaa ko en sunnu station ji ɗi. Kaa ko en daro, ko ono duwaɗen dartoragol, immoɗen dartoɗen junte militaire. Ono wonɓe e nder Cellou Dalein artu, mi jaabo on noon kadi. Cellou Dalein, imo continue golle makko. Ñande saa'i on hewti yo artu wo, o artay. Ñande saa'i Alhaji Cellou hewti yo artu ko leydi, o artay. Ɗum wata on hawju. Élection ji ɗin ko wona ɗi organisé de. Si élection ji ɗin organisé ama, inchallah, mama Alhaji Cellou ɓe artay. Ɓe artay haa ɓe hewtita kadi. Ko waɗata kon noon, ñande Alhaji Cellou tippi la Guinée o, goonga ñiiɓa ka leydi men. À très bientôt.